Eyi, banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. Eɗen ngondi ɗo hannde e ceerno men, woni Ceerno Amadou Ɓan, jeyaaɗo Lelkon, jooɗiiɗo ɗo e leydi France, to wiyetee La Vallière. Minen ngondi ɗo, minen mbadda yeewtere. Eyi, ko feemte affaire gannde fulɓe e fof fof. Eyi, Ceerno, jam hiiri. A hiiri e jam, Ceerno Amadou Dahra Coulibaly. Seydi Ban. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam. Alhamdulillahi rabbil alamina, en jetti Allah no feewi. Nde wonno en mbino sahore weleede Allah, ma en mbaɗ ɗum ɗo e Lankuuru ɗo. Mbiɗani no e Lankuuru La Vallière tawde kanum wondi. Eywa, en ɓooyi haalde ɗum, kono noon huunde ko nde Allah hoddiri fof tan. Goonga. Kadi ene aamti hawrude heen hannde kadi musidɗo meɗen, taw kadi ko ganndo meɗen, kadi ko ngenndiyanke men daraniiɗo leñol. Goonga. Hono ceerno men, Ceerno Ibrahima Umar Ummul Bokar Amadou Houley, walla mbiyen Ceerno Ibrahima Kan mo Añam Yeroyaaɓe. Goonga. Eyi, daraniiɗo fulɓe darnde tiinde, tiinde, tiinde. Kadi ko ngenndiyanke kadi, alhamdulillahi rabbil alamina, ko ganndo. Goonga. Ko ganndo to baŋŋe Qur'anil Karimi, ko ganndo to baŋŋe ko wiyetee ganndal sharia, ko ganndo kadi maana to ganndal al asrar. Ɗum ɗo fof ko ganndo e muɗum. Goonga. O renndini ɗum haa gasi. Allah walli en noon, hono defte gittetenooɗo ko wayno Misira en. Eyi, wiye man bo Usulu Ramli. Kanko Ceerno Ibrahima Umar Ummul, o golli e mayre maana duuɓi 20 pawɗi. Eskey. Haa Allah waɗi ngananɗaa hoore ma o yaltini nde hannde. Eyi, deftere nde ko Ramli jomngol. Ramli ko ceenal. Eskey. Jomngol e oɗon sahaa noon, kanko Ceerno Ibrahima Kan, o yaltinani ɗum ɗo fulɓe. A ngona hannde ka pullo, njiya deftere ma na ene waɗa e ɗemngal ma, tawa a waawa huutoraade. Eskey. Ɗum ko huunde hulɓiniinde. Banndiraaɓe tedduɓe, Ceerno Amadou Dahra Coulibaly, mi weltiima no feewi. Miɗo wiya tan ko no woowi wiyeede ni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina, denndaangal jettooɗe ngoodani lillahi ko Allah rabbil alamina, kanko woni jeyɗo binndo. En njetti Allah, naamniɗaami ko yewtere yoga seeɗa e gannde meɗen fulɓe, e gannde meɗen, holko kumpitiɗen seeɗa to baŋŋe Qur'anil Karim, walla to baŋŋe lasraari, walla to baŋŋe leggal, ko waawi anndeede heen no sifori fof. Seeɗa noon alaa ko barke woodi. Goonga, eyi, Ceerno, a jaaraama no feewi. Eyi, ene wiyee ganndal njamndi, walla woɓɓe ne mbiya ɗum kumasara. Ewa, alhamdulillahi, onon ɓanɓe teeŋtino diiwaan Lelekon. E oɗon, Allah ne hokki on woni mum no feewi. Eyi, jooni noon meɗen naamndi ma holno mbaawɗaa faamnirde yimɓe ɓe e ngal ɗo ganndal biyetengal ganndal njamndi. Eyi, ne woodi ganndal njamndi. Witto muɗum to waɗoyaa to, ene woɗɗi. E ganndal njamndi haqiiqa, haqiiqa o, ko ganndal waañooɓe. Ko ganndal waañooɓe. Waañooɓe ɓe noon, ko ɓe mbiyetee ko ga, ko ɓe ɗiɗo. Eyi, ko debbo e mawnum gorko. Debbo biyeteeɗo Kummba e mawniiko ene wiyee Saara. Nani? Jooni noon e nder ɗum, Allah waɗi kanko ko baañoowo, Jooni noon sahaa fof so mo yaha, ko Kummba o maana waɗanta mo pelɗe. Eeyi, enen mbiyata nganndanɗaa hoore ma baañoowo, sahaa fof so ene yaha nganndanɗaa hoore ma ene sobba ko wiyetee pelɗe walla ƴetta conndi lekki, weddoo e ndiyam. Nana conndi ndi so wonno waɗata, wiya hannde so a yehii ma heɓ kullel baangel ni walla baangel ni, e yaltina nguru o. Ɗum ɗoon ko ganndal waañooɓe. Ene jogii heen noon ko wiyetee pofal, so ɓe njaha, Kummba o fofana ɓe. Eɓe mbaañoya. Jooni noon hawri kadi, eɓe njogii miñiraaɗo goɗɗo, oon wii ene yaada e Saara. Saara wii, eey, yo wiya haa o wii bisimillahi. Kummba noon fofanii ɓe haa gasi. Kummba wii hannde de, ngal ɗo pofal ngal haawni mo seeɗa. O mawniraaɗo wii, eey, ko haawni maggal. O wii, so on njehii hannde ma on njii kaawis. O wii, ngati pofal ngal yaltinii ɗo kaawisaaji keewɗi. Kono njehee tan. Ɓe njehi noon haa ɓe njettii to ŋaalka. Ŋaalka ka noon ko koobi keewi arde ɗoon. Ɓe ŋabbi e lekki biyeteeki barkeewi. Ɗo ɓe njooɗii ɗo, maana koobi ɗi ngari. Koobi ɗi, ɗi njettiima, maana ɗi puɗɗiima yarde. Mawniraaɗo o suuti junngo wii ne fella. Miñiraaɗo o wii, alaa, woto fellu. O wii, ko hatta mi fellude, addi en ko ɗum. Jooni noon, mawniraaɗo o ndaari ɗoon ngaari kooba, anndi baañoowo ene reerɗi. Nana o fawi ngaari kooba he. Fiyande fetti noon, ngaari kooba ndi yani. E oɗon sahaa, fetel o fuse juuɗe makko saami. Kanko miñiraaɗo. Kanko alaa mawniraaɗo. Kanko Saara o. Eeyi. E caggal mum, miñiraaɗo o fuɗɗi yiide kaawis, ko banndiraaɗo debbo o haalannoo ko. Mawniraaɗo o kam, ene wayno mugaaɗo ɗesɗo faɗɗeede ni tan. Miñiraaɗo o ene ndaara kaawis o, o yii koobi ɗi, ɗi ndogi seeɗa, ɗi ngarti. Maanaa ɗi njiimi e kooba he. Jooni noon kanko, Allah hokkii mo waawde nande ko koobi ɗi, kulle ɗe kaalata ko. E oɗon sahaa noon, koobi ɗi ne ngari nde, heen ngoota jiimi e kooba lelii ba, ngaari kooba ndi. O wii, "Bisimillahi rahmani rahimi." Kooba wii, "Ngori Dumbe, ngori, ngori Dumbe. Ngori Tamba Dumbe, Jaasigi Dumbe, Jaasigi Tamba Dumbe." Ayi. O janngi ɗum ɗo noon. Kooba ba. Eyi, kooba ba, haa to haaɗoyno. O mocci, ɗum woni kanko, o addi ballal makko, maanaa o mocci ko ngaari kooba ndi. Nde o mocci ngaari kooba ndi, kanko o, ɗi njehi. Nde ɗi njehi noon, caggal muuɗum, ɗum ɗo ari, e ñiiwa. Ñiiwa wi, "Maka jaabi, jaabi sa Dumbe, sakato baani, dak e mun jombo yigo tata ya firiya, wakka shohoda Kumba Sara." Eyi, e oɗon sahaa, ñiiwa addi ngol ɗo cefol muɗum, sammi kooba. Caggal muɗum, waandu ari. Waandu wi, "Mawkuntu jigi ya tooke njamndi, aya maga ya tooke njamndi, anta maga ya tooke njamndi. Dala kunta makka fala tandere ay sawali sawali, Kumba leng leng." Jooni noon, Ko waandu. Waandu haali ɗum. Eywa, jooni kulle pelliti jinngude. Boy ari. Boy wi, "Tewli yalibi, awli yalibi, awlumbe lumbata baali, baali simmi yaali, awli simmi yaali, tagurta takku takku, haysu moni, haysu minal mursalina, Fa subhana ma kullu tooke njamndi. Boy haali ɗum ɓenni. E oɗon sahaa noon, Sangalde nana ara, nde wonno Sangalde ko mbaroodi kawniindi seeɗa. Sangalde wi yetti, Sangalde firli seeɗa. Sangalde wi muufon maafon sirajan sirajan jabok jootan, jabakur jootan kharaja alhadidi, yaltu njamndi. Kharaja firti ko yaltu alhadidi e njamndi. Njamndi ndi yo yaltu. Eey. E on sahaa tan kural ngal solɓiti saami. Jooni noon, e nder ɗum ɗoon de, Kooba Ba ne lelino, to Aba immini hoore nde hankadi. Hoore nde immiima, hankadin Aba wadda e wiide Aba ummo. Jooni noon, Mbaba Ladde ari. Mbaba Ladde yetti. So a teskiima Mbaba Ladde heen goɗɗum so maayi, hay e maana nguru o ne tiiɗi. So maayi nguru o ne tiiɗi. Mbaba Ladde wi, "Bisimillahi mitti matta dibala annaka bolo kat meke, dut bolo foli meke, kullu kullu makali mak, jaali maka kombe, bidaali kombe, haa to haaɗoyno." Eywa, jooni noon, Mbaba Ladde haali ko haalanno. E oɗon sahaa, o wi, "Bidaali kombe, sina sina, nabbo nabbo, ala nabbo, baadi firi, baadi firi." Makadiri, makadiri, duufa baali, sakka sembo, sakka sa sembo, tooke mbara, bojo, bojo, mbara tooke. O haali ɗum ɗo, o gayni. Ha, Kooba fuɗɗiima dañde doole no feewi. Fuɗɗiima hankadin samori. Samori tigi. E oɗon sahaa noon, ka Doomburu ari. Doomburu njanti heen. Eey, Doomburu fof kulle ɗe njanti heen no feewi. Ɗe njinngi. Doomburu yetti, Doomburu wi, "Hum dare hakku dare dar dare kam tafdi baabi. Kaf kaf ma manki ma maasi ma jamɗe caami ma lañal toliima. Ma heddiima serdu meeru, serdu meeru nafata hay batte. Yarli fowne, yarli fowne, debondiren gorko ɓafan sahun maafun malajun malajun. Fa ni'mal wahiduna." E oɗon sahaa miñiraaɗo gonnooɗo dow o, maana fetel mum o, fo o lanciti toon o saami. Eey, o lanciti o saami, ni woni Kooba immi. Hankadi ene Kooba ene wadda yaadu, kono o ronki yaade no haanirta ni, kono kam fuɗɗiima dañde semmbe. E oɗon sahaa noon, huunde ari, ene wiyee Saala Mbay. Saala Mbay, kullel. Aha, ko kullel, kono noon ko kulle ɗe keewaani yiyeede e ko men ko. Saala Mbay yetti wi, "May danna, mayir danna, say danna, say say danna. Bulo meke, bulo ma Tamba Dumbe, jaasigi Dumbe, jaasigi Tamba Dumbe." O heli jaasi, o jaaraaka ak juróom maani Mbay, jaara ñaamata ƴiiƴam, ƴiiƴam ñaamata jaara Mbay. Haa to haaɗoyno. E oɗon sahaa, Kooba dari. Kooba dari hankadin. Heddi yaadu ndu ko ɗakka ɗakka. Jooni noon, Jambala ari, tawtiiɓe. Jambala wi, "Kijo, kijo, sako, sak, safo. Jaaram waasi in kana dirkil, in kanna dirkil, hay so tus amin tus." Eywa, Jambala addi ɗum ɗo. Soyru ene juuruno dow, telli. Soyru wi, "Mbeelam, mbeelam, kono sere, konon to sere, kaakoy, kaakoy, karakoy, karakoy, sakka, lakka, lakkata, kombe, tooke, bara, bil Muhammadu, bira, bira." Jooni noon, Kooba fuɗɗiima dañde semmbe no feewi. Dooñorgal wi, "Digi diya, digi Tamba, waali baafe." Ndu haaɗi ɗoon. Won ko heddi e baŋŋe dooñorgal, kono ɗum ɗoon ne suuɗe e njamndi. Eey. Ɗum geɗal seeremɓe. Ɗum ne suuɗe. Eey, jooni noon, Mbaroodi wi, "Walan tufliya idan abadan, walan taf'alu idan abadan." Mbaroodi ne haaɗi ɗoon, kono wonaa ɗoon tan haaɗa, ɗoon ɗee ɗoon fof ene cuuɗe. Eey. E oɗon sahaa, nde o haali ɗum kanko Mbaroodi o gayni, fowru yetti, fowru wi, "Fitri, fitri, foofi ndan, fatara, fatara, foofi ndan, kullu muufi banna ya mum tooke." Haa to haaɗoyno, o gasaani noon. Eey, ɗoon noon, Ñuuñu ari, hay ñuuñu ari. Ñuuñu wi, "Fa uzun maw'uzun, fa iza maw'uzun, fa ni'mal wahiduna." Eywa, tooke ɗe puɗɗi iwde, nde wonno ñuuñu ene waɗi tooke. Tooke ɗe kam camori tigi. Eyi, nde ari ɗum ko ndiwri. Wi, "Jaaji kuse, jaaji kuse, jaaji kala man kala min rabbil alamina. Tukmutu tikma titlaka kayfa ma titlaka." O haaɗi ɗon. Kanko ne, on ko suuɗata e makko. Jaɓaani. Nde o haaɗi ɗon haw gayni. Caaw ari, caaw wi, "Allahumma heñe ba, annabi heñe ba, sul jabe, sul meme, filli buum, falli buum, nakase buum, nare buum, illa jillun buhum, muta kofe buhum." O darti, kanko no o jaɓaani gaynude. Eyi, hay so jaɓi gaynude, annduɓe men jaɓaani. Eywa, nde o haali ɗum haw gayni, jinne ari, jinne yetti, tawi fof eɓe mbaɗi mbeemeegu. Jinne yetti, jinne wi, "Qul huwa Allahu min kartooke njamndi, ahadun Allahu min kartooke njamndi, as-samadu min kartooke njamndi, lam yalid min kartooke njamndi, walam yulad min kartooke njamndi, kufuwan ahadun tooke njamndi, kuffarun tooke njamndi." Ko jinne. Hankadin jinne wi noon, ko ba selli hankadin presque. Tooke tan keddi seeɗa. E oɗon sahaa noon, jinne hokki sirlu to baŋnge nganndanɗaa hoore maa ko wayno Ibrahima Kane en, joom en lasraari, waawɓe lasraari ɓe, ene jogii sifaaji to Musallasul Kuntiyu, ene jogii toon sifa Qul huwa Allahu. So tawii woni a fii Qul huwa Allahu, a sowi ɗum, fodde nganndanɗaa hoore ma sirlu gooto nana e nder Qul huwa Allahu. So tawii a sowi ɗum, maana a renndini, a waɗi ɗum e Musallasul Kuntiyu, fodde maana kaatumeeje tati. Haatumeere heen fof woni talkuru. Talkuru ndu a waɗi ɗum bakkal. Eyi, hay keedɗo nganndanɗaa hoore ma baŋŋe ma ñaamo, njamndi warata ɗum. Keedɗo maana caggal ma, njamndi warata ɗum. Eyi, keedɗo yeeso ma, njamndi wara ɗum. Kala gardiiɗo maayat. Oɗon sirlu ko Qul huwa Allahu. Qul huwa Allahu o jogii oɗon sirlu o gayni. O jogii sirlu kadi, maana to Musallasul Ghazali. E oɗon kadi ko sa sowi mo kadi, maana ene jogii sifa kadi mo cowata. Sa sowi mo haa gasa ni, a golli mo. So yehi haa ko wayno ruggo en, walla wolde so wuli, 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 aan a yiyetaake. A yiyetaake. Ɗum kay ko sa waɗi ɗum maana talki tati, a waɗi ɗum bakkal, walla a waɗi lohol, ɗum so wolde wuli a yiyetaake. Kono Ceerno, ɗeɗo jooni, ɗeɗo gannde no ngoori ni, hay so ko ɗum. Sabu hannde jamanuuji ɗi tuubakooɓe pewni kaɓorɗe no feewi. Jooni noon neɗɗo naatay ɗum ɗon, ɗiɗo petelaaji hannde no e fewniri ɗi tan joomum majja. Eey, sa wondi ko so tawii a majji, ko ndeen aan mbaawata waawde haɓeede. Ngati so tawii jooni a majji jooni, aan jooni a yettiima haa to wolde wuli, wasata maayɗo keɓa fetel muɗum. Sa heɓi fetel mum a yiyetaake. Anndi ma waaw haɓeede de. Eyyo, walla so tawii woni won to wuli tigi rigi, wolde wuli tigi rigi. Aan a hay sinno woni ɗoon, nguru ma o taƴata. Njamndi ene heewi doole, wonno yanirta ene waawi gaañde. Eywa, so tawii a yiyetaake, ɗum ne heewi nafoore. Goonga. Ngati Qul huwa Allahu o, jinne o haaliino toon secret o, o wii maana ko konu jinneeji ngondata. Sa majji, hankadin konu jinneeji ngondata, ko kanji pellata. Eey, ɗum o ɗon ko Musallasul Ghazali, kanko o naatirta. So yehi haa noon kadi sirlu Qul Allahu nen toon, to sirlu Jamra. E Musallasu Jamra. Musallasu Jamra 111 haatumeere. O ɗon so tawi woni a golli ɗum haa gayni, a waɗi mo e sirlu Qul Allahu o, hankadin aan aɗa waawi haɓde wuro. Wuro Hurngo. Eyi, wuro Hurngo. Sirlu Jamra. Jamra, aɗa anndi Jamra jooni? So tawi a limi Jamra, ja o ko tati, mim o ko 40, ara o ko 200. Woni maana 243. 243. Eyi, cowa ɗum noon fodde lam yalid. Lam yalid hawrata ko laam o ko tati, eyi, laam o ko 30, mim o ko 40, woni 70, yaay o woni 10, woni 80. Laam goɗɗo o 30, woni 110. Deel o woni nayi, 114, woni Qur'aana o ko 114 simoore. Lam yalid sirlu jaami'u. 114, ɗo woni nganndanɗaa hoore ma, so tawi a naatiri ɗo, a sowirima ɗon, hankadin aɗa waawi haɓde wuro. Ko cowataama noon, koye sifa Musallasul Ghazali. Kono ko waddete heen ko ɗum ko suuɗa. Ko suuɗa. Walla woɓɓe ɓuri waɗde mo ko Musallasu Jamra. Eyi, o ɓuri yaajde kadi ko Musallasu Jamra. Jamra ko 243. Ɗum so sowaama fodde lam yalid. Lam yalid gonɗo e Qul Allahu o, on so a limi ɗum, ko 114. Qur'aana o ko 114 simoore, woni koye reedu Qul hu Allah. Jooni noon, Qul Allahu nde ko huunde mawnde. Ɗum woni Qul Allahu kay, e kala ko waawno jippaade e nder Qur'aana, Qul Allahu ko asko Joomiraaɗo. Woni asko Joomiraaɗo noon, ɗum kam waawi fof hankadi. Qul Allahu heewi semmbe e njamndi, haa alaa ko abbe mum so wonaa laqad ja'akum. Laqad ja'akum, so arii naati heen, ene naata heen sirlu biyeteeɗo maana fi lawhin mahfuz. Sirlu lawhil mahfuz. A faami? So yehii kadi oo ɗoon sirlu, haa naati heen kadi, sirlu nena to Baqar, ene wiyee, "Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina, min sharri kullu saghirin wa kabirin," bonande mawɗo e tokooso, bonande jamma e ñalawma, bonande funnaange e hirnaange, bonande dow e les, fof nan nder ɗoon. E oo ɗoon sifa, so tawii woni kadi a waawi gollude renndinde ɗiɗo sifaaji, maana fi lawhin mahfudun, e qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina, a renndini ɗum e laqad ja'akum, a renndini ɗum e qul hu Allahu, a limi ɗum haa gayni, a hasbi ɗum, a waɗi ɗum e murabba. Murabba nden haa to mere wiyetee. Nden ko ɗi ɗoon cuuɗi, aɗa anndi o to ko musallas. Musallas ko cuuɗi tati. Cuuɗi tati ɗi, ɗo dow e les, so fof ɗi ndenndi ko ɗi jeenayi. Jeenayi. Eeyi, murabba o noon ko nayi. Nayi, nayi, nayi. Nayi, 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 nayi. Ko noon, ɗum woni murabba. So tawii woni ɗee ɗoo geɗe ndenndinaama, mbaɗaama murabba, aan hankadin a waɗii ɗum, a gollii ɗum, a sowii ɗum kadi e Qul hu Allahu he, e yeeso mbiynoɗen ngo, on sahaa ene artiroya tottudema sirlu biyeteeɗo, maanaa ko njiyata yimɓe ene njogii ko wayno maktuuru. Maktuuru, mawɓe men ne keewi jogaade ɗum. Ɗum ɗoon hankadin. Ɓe mbiya maktuuru, ɓe mbiya dannga. Eeyi. Wona anndi so a yii wiyaama maktuuru jooni, won ko woni nder to. Ɗum firti maktuuru. Mawɓe men ne keewi jogaade ɗum. Ɗum jooni hankadin wona neɗɗo, wona jinne, wona seyɗaane, wona nganndanɗaa hoore ma njamndi, wona baajol leydi, alaa fof ko suusi ɓallaade ma. Eeyi. Ɓalli ma fof dogat. Ko ɓuri hulɓinaade fof, kala to ɓuri hulɓinaade e nder jammaagu, so a welaama, aɗa waawi arde mbaala ɗoon. Kala ko ɓalli ma, ko bonnata, so ɓalli maama koko halki. Eeyi, ɗum oon sifaa ko nii yaari kadi. Bon, ɗum ɗo fof de, ko to jinne arno e Qul hu Allahu ɗo njaarata. Ɗoon ne yaaji gasata. Ene jogii kadi ɗo golletee, maana nganndanɗaa hoore ma, waɗe khawatim, taw khawatimul huruf. Eyi, huruful khawatim. On sifa ene woodi. On so gollaama jooni, talkuru ndu wooturu tan, mbaɗa e poos ma walla njogoɗaa. Ɗum kam alaa pop maana to neɗɗo waawi iwrude ma haa fellu ma. O waawa, kala nde neɗɗo huccina e ma fetel mankat. Eyi, qul huwallahu. Hay so ko fetelaaji biyeteeɗi SK ɗi walla ko waawi wonde. Fetel tan o wi, an kadi en heddi ko baawɗo wonde fof, ngati innde Allah haaldetaake hay huunde. Innde Allah saka noon to wiyetee qul huwallahu kisa. Asko joomiraaɗo. Ɗo jibinaani o jibinaaka. Ɗo alaa paso. Kanko ɗo woni paanditteeɗo kala e moƴƴere. Hankadi en ɗoon gasiide. Eyi, ndeke joomiraaɗo, nde wonnoo alaa ko foti, innde makko alaa ko foti. Est-ce que? Wona. Goonga. Asko makko alaa ko foti. Goonga. Eyi, jooni noon, kanko on sifa tan mbaɗaama, hankadin ɗum to welma fof o huccu. Kala maana ko ɗum ɗo, kala ko to wolde boni, yah. Aan kay naatir to ɓuri bonde ɗo. Yah tan huccu toon. To ɓuri hulɓinaade fof naat ɗoon. Eyi, maana njaltiroyta, njaltata tan koye wune. Njaltirta tan koye wune. E oɗon sahaa, jinne, eɗen mbaawi rowde ɗo, geɗe muɗum ne njaaji toon haa. Gati enen geɗe majji, geɗe jinne, ene yehi toon haa waɗa ɗalsameeje. Ɗee ɗoon ɗalsameeje, so tawii a golli, a jogiima ɗum, hay so maana bolle mawɗe biyeteeɗe seyɗaane ɗe, gumɗe ɗe, ɗeen so tawii maana so mbirtimaama tan, tan ɗe, to ɗe ndartoyi fof ɗe maayat. Ɗeen hankadin a ɓuri sayfiw bonde. Eyi, ɓuri sayfiw bonde. Ɗiin ɗalsameeji, ko e nder qul huwallahu ɗi ngoni. Jooni noon, e qul huwallahu, e laqad ja'akum, e fi lawhin mahfuz, e qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Koye ɗo, ɗiɗo sirluuji, ɗalsameeje ɗe ngoni. Ko heen ɗum yaltata. So yehi haa yalti heen haa gasi noon, ɗiin so a jogiima ɗum hankadi, ɗum alaa fof mbiimaami ko giddanto ma kay, ɗum daɗa, haa ɗum alaa. Wonaa neɗɗo, wonaa baajol, wonaa baroodi mawndi, wonaa nganndanɗaa hoore ma, kala ko waawi wonde tan. Eywa, sirlu jinne, ko ɗo kanen ɗum ɗo tan, hay so wonaa ɗo haaɗi. Sirlu jinne arii haa ɗo. E oɗon sahaa noon, soore nana ara. Soore nde yetti, kanum ne, o wii, "Bisimillahi jaani aramaani jaani, mangatu arahimi jaani, ngaska Ali Muhammadu Jibrilu Muhammadu Mika'ilu Muhammadu. Bisimillahi tamliyan araman tamliyan arahimi tamliyan, tamliyan antal burgu jaan." Ko ma, ko waawi Musa, Musa waawi kañe, kañe mbaawi lang, lang ma waawi Muhammadu, Muhammadu waawi Yalla, ko waawi Yalla. Jom tulli, jom kaɓa ndoor, kapti ndoor, ndoor banngore, sitti ngalam de, made de, dengere kum jaan. O wi bahil jaan, bahil banngor, yahil jaan, yahil banngor fi suuf. O wi ndaani kanko soore. Soore. Hankadin kay, kooba, tooke gasi e mum. Hankadin kooba, ko ɓanndu siñi seeɗa, kono hankadin koko selli. Jooni noon, ullundu nena ara. Anndi ullundu kam, a yiyat tan nannga mboddi no fijira. Wona. Ullundu yetti, ullundu wi, "Assalamu aleykum jaane." O wi ko, "Ma aleykum salamu jaane." O wi ko, "Kumbaaji Kumba debbo tookoowo, o tookani Abdu, Abdu fini dawi waaño. Naane heɗo naane to fofanno mo. Abdu fini dawi waaño, o fampi daali, o hayti daali, kono jawti daali, ngani jani e weendu." Ndeke nde o felluno woodi heen jawtuɗe jano e weendu. Weendu wonti tooke, ngowla ari yari heen res soore, soore ɓami reedu, jibini mboddi, jibini ngooroondi, jibini ɗahoowo, ngummi cammitoowo. O wi, "Ma ta'tinani." Ɗum ko ullundu. Ɗum ko ullundu. Eyi, ullundu wi noon. O wi, "Ma ta'tinani, min ko mi loskoowo, loskoowo anndi leƴƴi, min ko mi jiiliiɗo, jiiliiɗo anndi jaraale. Ñiingel e ngel, ñiingel ne mboddi, e ngel wiyee long longaan, long bafgel tooke. Mo ngel longi, yana faɗɗe, fiye kufunaaji, tooke so fiyaama kufunaaji puuyi, Moni aan jaani min ko moole cole coyel mbuddi seeno. Ndungu ene luuro, ceeɗu ene ngaska. Moni yumma, neenam ko ganndaaɗo. Moni baamma, baabam ko ganndaaɗo. Ko njaawo mawba, ba lelo, ba tigga daande, ba tafe, ba jaɓa, ba laylayta, ba wattinde jaleeɗe. Jamma mi ceddo jolfo, giɗo Allah ko giɗo juulɗo. Giɗo juulɗo ko jurum deer, jurum deer itta fittaande, itta fittaandu, jaane ɓuuso ƴiiƴam ngacca fittaandu. Jaane ɓuuɓiri lekki, miin e ɓuuɓiri lekki. Jaane laabi celi, miin laabi celi. Jaane e nduuñu galle, miin e nduuñu galle. Jaane e boowal tasal, miin e boowal tasal. Weli wel jaane, welti wel jaane, bahil jaane, bahil banngoor, yahil jaane, yahil banngoor fi suuf. Ullundu haali ɗum. Nde ullundu haali ɗum, tan kooba wi puret. Hakkani tooke ngasi. Kooba selli ken. Jooni noon, tooke njalti haa laaɓi. Aɗa anndi ko Kummba fofannooɓe. Jooni noon kure ɗe njani e weendu, weendu wonti tooke. Ngowla ari yari heen, e resi soore, soore ɓami reedu, jibini mboddi, jibini nguurundi, jibini ɗaho ngonɗa cammitoowo aan neɗɗo o. Eeyi, a faami? Haa to wiyoyi mboddi, ñingel ne mboddi, ngel wiya long longaan long bafgel tooke, mo ngel long yana faɗɗe fiye kufunaaji, tooke so piyaama kufunaaji puuyi. Moni aan jaani min ko moole cole coyel mboddi seeno. Ndungu ene luuro ceeɗu ene ngaska. Ko ni, mboddi, sa naamnaama ndungu to wonata tan, wi nana koye luuro wonata. Ndungu. Eeyi. Ndungu ene luuro, ceeɗu ene ngaska. Eeyi. Par ce que ngaska, so woni to e ndungu tan, ndiyam tawat ɗum toon. Eeyi. Jooni noon, hankadin, ullundu nde gayni ɗoon, ɗum ɗo ari, mboddi ari, mboddi ndi, holno ndi wiyetee? Ndi wayi kadi goram kono, ɗum ɗo ni, ndi wayi kono, ɗum ɗo, wonko woodi luku jaddere ni. Tabandoor. Tabandoor, eeyi. Anndi tabandoor e luku jaddere, ko ɗum nanndi. Nanndi. Jooni noon, tabandoor haali ɗon ko seeɗa. Eeyi, tabandoor ko haali ɗon ko, nde o haali ɗum o gayni, ɗum kam heewaani waɗeeje ɗum ɗooji. O haali ɗum o gayni tan. Mbaawi jokkude. Maanaa ɗum ɗo ɗum saami. To, ɗum ɗo, mboddi ndi, so ko soppata, ɗo soppi neɗɗo jooni, wonaa ñiiƴe ɗe keddotoo toon, bafgel ngel waɗi kufaara. Kufaara o solat toon, yaltinta ɗum, maanaa ko cefol tabandoor. Eeyi. Tabandoor. A faami? Kabandoor, kaptandoor, nder ba o jaraani, ɗum ngol jaraani. Eeyi, eywa. Jooni noon, e oɗon sahaa kadi, lella wi, "Qawhun malajun tamarakum billahi insha Allahu sakirun makirun." Lella yehi haa ko woɗɗi, ko woɗɗi. Lella yaañi heen. Jaawngal ari, jaawngal wi, "Bismillahi rahmani rahimi." O wi, "Puccu e jeere, min e jeere, jeere mambilo, mambilo, jeere soyami, soya nagge e jeere, min e jeere. Jeere mambilo, mambilo, jeere soyami, soya." Kala kullel o limti ɗum. Kala haako o limti ɗum. Kala nganndanɗaa hoore maa ko yeyete e jeere, ko ñaamete o limti ɗum. O haa gasi. Eeyi, o wi, "Silaama njilmi, njilmi, silaama mantimi, mungas njilmi, njilmi, mungas mantimi, fetel njilmi, njilmi, fetel mantimi, laɓi njilmi, njilmi, laɓi mantimi." O wi noon, "Sayyidina Aliyu on adori," o wi, "ko baawo njamndi. Sayyidina Aliyu on ko baawo njamndi," o wi noon laabi tati. O wi, "Fatimata binta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko baawo njamndi. Isa alayhi salam ko baawo njamndi." O wi, "Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko baawo njamndi." Wonaa o wi noon haw gayni. Jooni noon, Kumba e Saara, Kumba ari heen haa ɗo. Saara wi, "Jooni noon naaten, maanaa e sifaa goɗɗo." O wi sifaa goɗɗo o, o wi ko gorko e debbo. Saara e Kumba ko gorko e debbo. To ngonnoɗen gila naane koye Kumba. Kanko fofno tooke ɗe. Jooni noon, en njalti Kumba. Haa laaɓi cer, eɗen naata e ngesa ngobba. Ngesa ba noon, aba haale, kono ba yiɗaaka haaleede. Eywa, o wii ko bismillahi rahmani rahim. Woli tunke, zaati tunke, marama tunke, hoolaare koye bone njamndi. Njamndi feccitaari, celmi njamndi, palimi njamndi, njamndi iwri dow am. Njamndi iwri les am, ko min taƴata balɗe njamndi. So njamndi taƴata balɗam, so wonaama dampi jiiba. Aɗa wiya wata dampu jiiba so a ñaami tundiram. O wii so wonaama dampi jiiba. Bismillahi tamliyan, araman tamliyan, arahimi tamliyan, tamliyan antal burgu jan, ko waawi Musa, Musa waawi kaññe, kaññe mbaawi lan, en duttitiima. Woli tunke, zaati tunke, marama tunke, hoolaare koye bone njamndi. Njamndi feccitaari, celmi njamndi, palimi njamndi, jawtumi njamndi, njamndi iwri dow am. Njamndi iwri les am, min taƴata balɗe njamndi, so njamndi taƴata balɗam, so wonaama dampi jiiba. Bismillahi taɗ araman taɗ, bismillahi tagu nagu fa idahu min dabbatin. Wala hawla faqad madlaza du zibo in kabla fam hadda dabina sukkum nukkum. Biza suya sutu kullu biza abdan walaka bitrina birit. Kama safa, kama sullu, Muhammadu tik njamndi, mik njamndi, kif njamndi, bitik njamndi, toujours jinna horkil njamndi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. Bismillahi sunubi junubillahi sagakum kannakum kawakinnakum innakum kum mabuusuna babiri innaki fali makuru makuru karimi karimi an dayi terem lumman liman fafta kas min kas fata yakuru sakka min kas wala kirti kirti njamndi wala birdi birdi njamndi abdan mardan zatan mardan bis tawfiqan lahad jub jamma lowtor jamma ko jamma ñalawma ko ñalawma wona min wona bandam in satti satti min tani hooram. Eyi, eyi, en mbaawi haanude ɗo. E bannge jamdi ndi. Eyi, an jooni. Eyi, Ceerno, a jaaraama. An jooni ɗum fof koye hoore woni. Eyi, ha tawode, tawode ade hoore nde hel jooni kam. Ha jooni aɗe tula yimɓe walla jooni ka goppuɗo? Tula. Eyi, en tundiram kam fawi tan ko garɗo e ma. Garɗo fof a waɗat. On garɗo, aha, tawde ko ɗum wonno geɗe ɗe gila, gila, gila. Duuɓi 40 hannde pawɗi. Alaa no ɓooyi ɗo. Hol hitaande ngarɗa France? Ah, ngarmi France ko mois de octobre 74. Gila nden haa jooni ko ɗo ngonɗa? Gila nden haa jooni ko ɗo ngonmi. Na, fuɗɗiima ɓooya ɗo de, Ceerno. Mi ɓooyi. Aha, alhamdulillahi, yettoore Allah noon. Mi ɓooyi, mi woni ɗo, sabu mi liggiima. Ne waɗi heewɓe gollannooɓe hono golle baaɗe hono ni. E kono noon golle ɗe jooni ɗe njolbi. Ene woodi. Ewa, Allah walli kam aan gila ndeen haa jooni ko ɗum o bannge tan njaaruɗaa. Eyi, yolbinta golle ko nanngude ko jeyaa, walla maana mbatta heen ko jeyaaka heen, walla nganndanɗaa hoore ma ndeerɗaa. Eyi, ɗum ɗon fof wonaa ko moƴƴi. Mawɓe men hanki ɗo ɓe mbino ma haaɗ ɗo, so a haaɗi ɗon tan, ene hasiya ɓooya suuraade. Goonga. Eyi. Goonga. Bisimilla. E Ceerno, aan ko mawɗum, ka Ceerno binndi, kadi ka Ceerno kumpitiiɗo ko feemte affaire leɗɗe no feewi. E holko mbaawɗaa faamnude en kadi e bannge ganndal leɗɗe, walla banngal udditaare, banngeeji fof? Leɗɗe de kam, mi alaa heen ganndal so Allah, kono ko nananmi tan, maanaa ko yimɓe laaɓooɓe mi deedi tan. Mi hawra e muɗum tan, wooda ko ndokkaami heen, kono leɗɗe kam, mbeɗa anndi kam geɗel gootel. Lekki, ko wiyetee udditaare, ede keewi. Ngati bani ene uddita. Eywa, ko nande gelooki ene uddita. Ko nande lekki biyeteeki belwel ngel ne uddita. Ko nande lekki biyeteeki keeleeli ene uddita. E ko nande maana lekki biyeteeki, ɗum ɗo, ko lekki biyeteeki duunuɓe ene uddita. Eywa, leɗɗe jogiiɗe danawal, ko wayno nganndanɗaa hoore ma, lekki ene woodi kiin lootaade ki no feewi, no feewi. Wonaa ko moƴƴi ni ceekoowi. Ceekoowi jogii sifaaji. Lootoraade ɗum noon moƴƴaani. Alhamesaaji ne ngoodi ndeggondiraaɗi tan. Tan maana aɗa woni jogii sifaaji ne lootoroɗaa eeri, mbiyatnoo ceekoowi. So a tawii a waɗirii noon, aan, ene tiiɗi baawɗo ronde ma. Nde wonnoo ceekoowi, ki ɓuri heewde ko waram ndonaawi ki wiyetee. Ma ki fuɗa e lekki haa lekki maaya, kay kanki ko wuura. So aɗa lootooki tigi rigi, ene tiiɗi ko neɗɗo ronata ma. Eywa, mawɓe ene kaala ɗum. Wa amma bani, ko lekki, tawi hawre baawɗo bani, ko lekki dañal no feewi, no feewi. Nde wonnoo ko bani kanum loccitat ɓanndu. Ɓanndu so tawii no waɗi saggere, bani maana ittat ɗum. Ko wiyetee gelooki, denndaangal ganndal, maana leggal, jofata koye gelooki. Nde wonnoo gelooki, kañum woni afo leɗɗe fof. Eey, kañum woni afo leɗɗe. Kanki woni laamɗo. O, holɗum? A yelooko, so eɗen njaha, mbiyeten ko meɗa addoye yelooko. A wiyata meɗa addoye gelooki. Jamais. Ko min ngaddoye yelooko. Hol sababu mbiyata ɓe ngaddoye gelooki? Ɓe mbiyata ngati ko yelooko woodi, ko yelooko ko jogii innde, nganndanɗaa hoore ma nde ene moƴƴina lekki ki. Eey, ene jogii sababu noon. Sababu o, ko yelooko, ko innde Allah. Innde Allah mawnde ne kay. Yelooki. Yelooko, ko juburiya laam, wow, keef. Juburiya o ko 10. Laam o ko 30. Woni 40. 40. Bon, keef o ko 20. 60. 40. 60 kadi mbiɗa ni. 60. Wow o jeegom. Woni 66. Adadu Allahu. Ɗum gelooki tonngata. Allahu ko 66. Jooni noon, so tawii a sofi, a sowi. So a sowi Allahu laabi 66, ki nannganoy ma waniltu. Waniltu ko mi dañi. A nanngi. Waniltu noon, so tawii a ƴeewi, wow o e nuun o e laam o e taa o, ummoroto taa to, mbaɗa nayi, ngoppa ko heddii ko. Mbaɗa laam o, mbaɗa tati. E oɗon saha, nuun o mbaɗa joyi, mbaɗa wow o jeegom, hokkato ma ko 4356. Wona? 4356. Ɗum woni maana adadu waniltu. Waniltu o, taa o mbimi ko nayi, to wonanno 400 ɗo waɗa nayi. Laam o wonanno 30 ɗo waɗa maana tati. Wonanno 30 ɗo waɗa tati. Wona jeeɗiɗi. Wona, ay, wona jeeɗiɗi. Bo, nuun o joyi. Wona 12. Eey. Nuun o, waniltu o jooni, taa o ko 400. Laam o ko 30. Nuun o ko 50. Wow o ko jeegom. Hawri 4356. 4356, Ismullahil Azam nani. Ɗum fof koye gelooki. Gelooki. Est-ce que? Allahu. Gelooki, hasbata ko Allahu. Allahu, so a limi ɗum, alif o ko gootel, laamuuji ɗiɗi ko 60, woni 61, haa sagiiru o woni 5, 66. Ɗum woni Allahu. Multiplié noon, so a sowii mo laabi 66, o wona 4356. Gelooki. Yeloko ɗen, yeloko. Arii koy. Denndaangal ganndal lekki joppata koye gelooki. Ceerno wi no annda leɗɗe no feewi, kono aɗon fuɗɗoode. Eyi, min, eyi, ko noon tan, seeɗa seeɗa tan. Sabu onon jooni toon mbiyete ɗon ko soppo heɗo en. So eyi, ɗum ko tooñooɓe tan, aɗa anndi noon, Yalla yurmo, Yalla yurmo denɗam Ceerno Umar Diallo. Kanko tan tooñata, tooñirta noon ɓanɓe. Kono on, Yalla yaafo en, on ko wonno heen e zamanuuji jinnaaɓe nen toon ngoodno. Ne rewe jam, ko wayno nden Sama Yillel en, Bukari Ɓan en, Moodi Kumbo en, Bamun Bangali Ɓan, o mona ɗo heɗi en ɗo Sasruwel ɗo. Ay, ko nandi heen. Ɓeeɗo ko yimɓe waawnooɓe leggal no feewi, no feewi, no feewi. Haa to mawɓe meɗen to wiyete Wumre Hammadi Paate Ga, to baŋŋe maana hono joom wuro men Amadou Abdoul. En fof ko waawɓe ledde, deede men Abdoul Demba en, Amadou Baydi en. Ɓeeɗo ko yimɓe waawnooɓe leɗɗe. Eyi, haa yehi maana haa to wiyete Jawweli. Wuro Ɓanɓe, e Sinthiou Sama Njaarnde Hammadi Yero Paate Jalika. Ɓee ɗoon nganndanɗaa hoore maa ko waawɓe leɗɗe no feewi. Eyi, ko ɗum addi wiyeede, hono denɗam o, Yalla yurmo mo, yaafo mo, Ceerno Umar. Kanko wiyata ɓanɓe soppa heɗo. Ɗoon o tooñirta ɓe ɗoon ko ɓeen jinnaaɓe woodno, wuurdanooɓe ndeen. Eyi, no ɓe mbaddetenoo ni. Eyi, leɗɗe ɗe en ngari heen haa ɗo. Eyi, bisimilla, so won naamndal gonngal, so hawra, eyi, so tawii hawri en annda. Eyi, aan kam ka njuulay, banngeeji ma fof woni taƴa. Bisimilla. Eyi, feemte haa feere ni wiyee weddaade neɗɗo korte. Ɗum ne holno no paamirɗaa ɗum? Mbele neɗɗo no waawi jooni jooɗaade ɗo tan, weddoo ɗo neɗɗo korte gonɗo ɗo e Allemagne walla haa Belgique en walla haa Amérique, tawa aɗa France ɗo? Ene wona. Ene wona. Ɗum ko kaaƴe. Ene wona kaaƴe ngaddata. Kaaƴe. Eyi. So yehi haa jamma ngolla ɗum haa gasa. So a golli ɗum, no foti golloreede ni. On sahaa so jamma ari, so niɓɓiɗi taw yimɓe keewaani, so a yalti, kaaƴe ɗe ene jogii no mbeddortoɗaa ɗe. So funnaange, hirnaange, rewo e worgo, dow e les. So tawii woni eɓe mbiya heen, so tawii a waɗii ɗe haa gasi, so a yii ene wedde e les, ko maana so tawii ene wedde funnaange, hirnaange, rewo e worgo, so yo yaltu o hucca e ɗiɗo nokkuuji. So yaltaani wedde ko weddete les ko, so yaltaani ndi tan o naata e mayri. Eyi. Ɗum ne woodi. Kaaƴe ko ɗe jeeɗiɗi. Aɗa waawi neldude joomum ɗo duwaaw kadi. Nelda gonɗo Siin. Ceerno. Nelda gonɗo Siin. Nelda gonɗo Amérique to woni e aduna Allah e fof. Bannge jawdi ne wonko kumpitiɗaa heen? Jawdi wonaa no feewi. Jawdi wonaa no feewi. Mbeɗa anndi kam, jawdi holdiino majji taw, ndariindi walla ko? Jawdi ndariindi. Jawdi ndariindi. Jawdi ndariindi, wayno nayi en, beyi en, baali en. Eyi, nayi en, beyi en, baali en, aha, ne woodi jawdi ndariindi, ene woodi geɗeeje ko mbatte. So tawii yehi haa alasara o ndaari, alasara o, a nani jawdi ene hebbitano, jawdi ene dilla e sera wuro, ene hebbiti. Aɗa waawi yahde ladde. To gelo, njaha aɗa ƴeewa e yeloko. So a ari noon e coɓoƴƴi he, maana tawa aɗa ƴetti horde ma hesere, aɗa waɗi heen lamɗam. Ngitta lamɗam ɗam, maana mbicca e majje, njeenaa ɗe. Eyi, muɓɓa gite noon, nannga e ceftem, maana gelooki. So a nanngi e ceftem he, Maana, ngacca haa nana nagge huuna, ngooca, mbaɗa e horde he. Kikiiɗe. Junngo ma ñaamo baŋ kikiiɗe, waktu nde jawdi jofata. Junngo ma nano ngo, on mbaɗa noon. Sa nanngi, ngacca haa nana nagge huuna, walla mbeewa, walla mbaalu, kala ko dilli heen, woos. Haa yetto 7, on sahaa ngartira. Sa artiri, ƴeewa maana ko wiyete ɗum ɗo bani. Eyi, ƴeewa ɗum ɗo ceɓe muɗum, mbadda heen. Sa waddi heen, nguna haa ɗaata, haa ɗaata, haa ɗaata. Eyi, on sahaa waɗe, mbaɗa ɗum ɗo wayno balke ni, mbatta monnete. Eyi, sa waɗi heen, mbaɗa heen lamɗam. Eyi, ene jogii ko moccirte. Ene jogii ko moccirte. Eyi, on sahaa mbaɗa noon, njarna ɗum jawdi ma. Ɗum kam ene hasi, kadi ndi wila. Eyi, wa amma so tawi ko kulhuli noon, ko kulhuli noon jawdi ndi, indi jogori nganndanɗaa hoore ma, ko ndi bonoori. Ɗum ene waɗire bamɗi. Bamɗi, ɗi mbabba wuro ko njiyata ko, ko huunde wande fayida no feewi. Eyi, ene ittire kiite. Mbabba. Eyi, mbabba wuro. Eyi, so tawi a huli jawdi no bona juuɗe ma tigi rigi, tigi rigi, sood bamɗi. Sa soodi bamɗi, ɗum dartoto. So tawi ko kiite, bamɗi eɗe ngitta ɗum. Ɗiɗo leeɓi ɗi njiyata, ɗi ne ngitta kiite. So tawi noon woni ka ganduɗo jawdi tigi rigi, tigi rigi, bamɗi ɗi njiyata ɗi, eɗi moƴƴina heen, eɗi bonna heen. Holi sifa o, so mbabba maayi, nofuru heedndu e leydi ndu, ndun ko bonnirteendu. Walla nguru o, sa seeki heen, a fonde koyngal ma, koko bonnirte. Eywa, wa amma ko wona ɗum ko, werngo mbabba, ene jogii e lekki mawki, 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 nan toon, lekki ki, ki jibina ɓiɓɓe ñaameteeɗe. Kiin won ko ngittata e makki. Sa waddi e faɗo nano, a waddi e ɗum ɗo wirngo mbabba. Sa ubbi e galle ma, dawanɗo galle o pop, o galle makko boni. Eyi, galle makko bona tan. A laaɓa cer. Ɗum de. Eyi. Ɗum de to bannge jawdi kadi, nayi so tawi a are mum kadi, wonaa no ngarduɗa fof naatira nayi. Nagge janfetaake. Nagge janfetaake. Jogii kono ngardata. So ɗi duŋti, woto naatir noon. So ɗi pewte ma, dillu. Kono nagge janfetaake. Eyi. Wa amma kadi so tawi woni ko baali kadi, ene jogii ko ngittata e gelooɗe. Sa yehi a itti yelo ko addi kadi, no mbirunoma mi naane ni, so won ko mbatta e majji, ɗum nde wonata duuɓi ɗi tawa ɗi keewi tigi. Ɗum ko baali. Ene jogii kadi kullel gonngel to ladde. So tawi a heɓi segene muɗum, walla sa ronki tan keɓa mana ko ɗum ɗo ɗum, keɓa o holsere nde, tan ngadda tan, mana mbaɗa to beyi ma kumoto. Ɗum, ɗi mbattata ko funaade. Eyi. Ɗi mbattata ko funaade. Sa huuli torƴeende jawdi, aɗa yaha lekki biyeteeki puuleeji. Aɗa woosa ɗum, aɗa weddoro caggal. Tawa aɗa jogii horde hesere. Taw ndiyam meeɗa memde nde. Aɗa woosa, aɗa weddoro caggal. So tawi woni a yirlitiima, e oɗon saha, gajjitiiɗi ɗi fof kocca ɗum, mana mbaɗa e horde he. Sa yehi e tukundere to rewɓe ngunata, walla to masiŋaaji ngunata, ko samata heen ko ngitta mbadda heen, nguna, mbaɗa heen lamɗam, njarna jawdi ndi. Eyi, torƴeende jawdi ndi gasi. Fof ne waɗe. Eywa. Ɗum ɗo kadi en ngari heen haa ɗo. Eyi, Ceerno, bannge wonande yimɓe sortooɓe jawdi walla wujjooɓe. Neɗɗo ara e mbalndi ma tan, rondo mbalndi ma fof yaada heen walla wone, nawa wone kolce. Mbele sababu mum nene woodi, tawa jawdi ndi ndi yaata? Eyi, sababu ne woodi. Sababu o ko waddete ko ɗum ɗo fergitere dow laawol. E hayre doyaate. Hayre doyaate. Eyi. Kaaƴe ɓaleeje tan mbayno njamndi ni. Eɗen ngoodi to amen to e jaraale he. E kaato ngal. Anndi sa memi ɗum tan taggoto. E mbaba hoñoldu sa memi ɗum tan natat. Ko ɗeɗe geɗe ndendinte, mana yarne nayi ɗi. To memɗa ɗi fof ɗo ko ɗo ɗi daroto. Walla so ɗi njehi seeɗa ɗi ngarta ha ɗon. Ɗi njahata tan. Kaato ngal sa memi tan taggoto. Eyi, o gasi. Ɗum jooni jogii geɗe baddeteeɗe heen. Eyi, ene jogii. Ene jogii, ene jogii, ene jogii leɗɗe ɗum enen ɗe ngoɗɗaani wuro hay batte. Sa tawi koye gure men he jooni, aɗa ndaara ɗeen leɗɗe ni. Bisimilla. Ndaara ɗeen leɗɗe. Oɗe ɓalli. Eyi, jooni ceerno, mataw ko min kam ko njinnoomi naamnaade ma ko fof a jaabiima. Bisimilla. Eyi, so tawi won ko ɓeydata heen. Ewa, mbaynotirɗen e banndiraaɓe kadi e holko mbasiytoɗaa leñol ngol nder oɗo sahaa? Min mbiyatmi leñol ngol ko yo leñol ngol tinondir. Ɓe laaɓondira deedi. E gooto heen fof, maana yurmo goɗɗo. E gooto heen fof, maana jogo timmal to huccude, to baŋŋe banndum. Eyi, kadi ndenden ngonen neɗɗo gooto. So tawi en ndendi tan, ma en pool. So tawi en cariima noon, mbayen no coɓoƴƴi ni. Nduɗo en ndaara nduɗo soppe haa gasa, nduɗo raŋane soppe. Eyi, fulɓe so tinniima, fulɓe eɓe nganndi no feewi, no feewi. Fulɓe ne nganndi. So tawi fulɓe tinniima, ngati so a ƴeewi jooni, ko nanata ene wiyaama Sampoolel en, Gelaajo Ham Boɗeejo en. Mi wiyanno mi ay Ham Boɗeejo en, Yero Maama en. Wonaa ñawndogal tan fiyande tuttan maana, tuli. Wonaa ɗum ɗon tan ɓe njogii. Alaa. Eɓe njogii ko mbiyannomaami naane, neɗɗo majja. Ene jogii irotooɓe leydi majja. Ene jogii, nganndanɗaa hoore ma, joginooɓe cawon, taw ko cawon kon tan kaɓirte. Ene jogii, nganndanɗaa hoore ma, yahannooɓe ngonta, nganndanɗaa hoore ma, colli, maana konu to woni fof, ɗi ngara, ɗi njuuro dow lekki to, ɗi keɗo ɓee ɗoon fulɓe, ɓe ngonta colli. Ɓe ngara, ɓe keɗo oɗo konu holko haalata. Ɓeen fulɓe ne ngoodno, mbeɗa anndi inɗe maɓɓe ni. Eɓe ngoodno. Waktu o wonta colel. Eyi, joomum wonta colel. E woɓɓe heen ne ngonta baajol leydi. Eyi, woɓɓe heen ene ngonta huunde fof. Woɓɓe ene ngonta, so wuli wuli, ngonta mesalal ngiro e leydi. Eyi, fulɓe njettiima haa e ɗoon. Kono noon, so tawii en ndenndaani, ndentinɗen, mbaɗɗen hono ko Ceerno Katante waɗi ɗo ko, alaa ko mbaaweten gaynude. Bo cefel to, cefel ga, ɓee ko maccuɓe to, ɓee ko wayluɓe to, ɓee ko ɗum ɗo, leñam leñamaagu ngu, so tawii en ngittaani ɗum e koye men, ma aduna o firtu en njahaani. Ngati ƴeewen leƴƴi keddiiɗi ɗi, nde ɓeen nde ɗum nde wonno ɗum alaa e mum. A yii ɓe njehi. Kono enen, eɗen njooɗii tan, ngel ɗo o maana leñol men ne jooɗii tan. O ko maccuɗo, so haalii mi heddotaako heen. O ko baylo, so haalii mi heddotaako heen. Kono ɗo tooroɗon, pewjanta kam. Alaa ko jaawanɗo waɗaaka barke. Kono ɗo pulon, kon ko ɓawli deydi ko. Ayi, leñol meɗen, leñol fulɓe, ko ɗo bonni en. Gooto fof wi goɗɗo waɗaaka barke, jooni baɗaaɗo barke to woni? Hay gooto. Ndeke baɗaaɗo barke o a heɓata huutoraade ko muɗum. Ɗum noon nden, so tawii en ngittaani ndaani, ngannde en tampat. So tawii jooni en ngabbitiima, yeru jooni ko wayno Katante Leñol Ibrahima Kane en, Cheikh Oumar Ba en, eyi ko nanndi heen e Hamad Dahara Coulibaly en, darnde ndarii e leñol he, en, ko wayno Musidɓe meɗen goram, yo Allah yurmoɓe, Tijani Aan en, Yero Dooro Diallo en, Mama Samba Diop Murtuɗo en. Ɓeeɗo sifaaji maɓɓe ɗi, so tawi woni en ndariima darnde, e no ɓe darrinoo ni e leñol he, tan en njahat yeeso. Ko ɓe ndukatnoo ko fof ndeke en njii. En njii hannde maanaa Murtuɗo duɗe huɓɓunoo. Ƴeewi hannde Qur'aana e sariya, Madina Gunaas, eskey Madina Gunaas. Madina Gunaas, ngenndiyankooɓe tigi, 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 tigi. Alhaji Mamad Saydu radiyallahu taala anhu. Walluɓe ne. Hay so tawi omo haala, so mo waajo koye Pulaar o waajoto. Defte ɓe mbinndi haa Risaala fof ɓe mbatti ɗum e Pulaar. Pulaar, ɗemngal ngal ko ngal codol ganndal. Ɗemngal ngal ko codol ganndal. Ete ɗemngal so tawi janngaaka, leñol ngol, ngol maayi. So leñol maayi, gasi. Jooni noon, so tawi woni enen Fulɓe, maana pine ene pirli en. So a yehi Mali, Wambarankooɓe moɗi. So a yehi Senegal, Jolfuɓe moɗi. So a yehi Mauritanie, Safalɓe moɗi. Banndiraaɓe, oto Fulɓe ngoni? So en ndeenaaki, Mali fof ɓuri waɗde caɗeele hannde. Sabu woni waɗi hannde woni gure ɗen kam ko gegguɗe. Ayi, no woori? Donsooji. No woori? Minen ne kay, ngati jooni, ko wayno Touba en, ngari haa Gudiri en, mbaɗi toon bitikaaji mum, njehi haa Wuro Soogi, teetti fof, njehi kala to miijiɗaa toon, ɓe njehi, ɓe mbaɗi toon kantinaaji maɓɓe, ɓe ndesi toon rewɓe, maanaa ɓe keɓi toon gese maɓɓe, ndeke Ceerno Mamoudou Dia ko wino ko ari. Goonga. Eeyi, ko nii de. Eeyi, jooni kay Ceerno waɗ duwaawu. Ewa, bisimillahi. Jooni, Ceerno Amadou Ɗahar Coulibaly, ko adii fof mi weltiima. Eeyi, immaade ma to ngimmiɗaa, to ngarɗaa haa ɗo, mbadduɗen ndee ɗo yewtere. Ko adii ɗum fof ko won jewte mbadduɗen, ɗeen kaalaaka ɗo, kaaletaake ɗo, ɗeen maana ɓuri faayodinde. Ɗum ɗoon noon ko yettoore Allah nde wonnoo ka neɗɗo moƴƴo, kadi ka tampanɗo leñol, kadi aɗa darii yiɗde tampande leñol ma. En yettirii ɗum Allah. Nde wonnoo a jogi ko njogiɗaa ko, holɗum jikku, maana jikku, jikkuuji e jikku Rasuulu sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum woni ko njogiɗaa, holɗum aɗa laaɓi reedu, aɗa yankini, aɗa jogii needi. Ɗum ɗo noon, so tawii neɗɗo tawaama ɗo, neɗɗo tawaama ɗo, on kam maana neɗɗaagu makko timmi. Ɗum ɗo aɗa tawee ɗum, mi haaldaani, aɗa jooɗi, kaaldum hakkunde mi Allah. Mi wiima a jaaraama. Mi wiima a jaaraama. Jaaraama, seydi Ba. Yo Allah won ballo. Amin. Barke Allah e Nulaaɗo muɗum. Amin, Ba. Barke Fatiha, Salatul Fatiha. Amin, Ba. Yo Allah uddit, yo Allah aynu reena. Amin. Bi jaahi Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Eeyi, jooni mbaɗen duwaaw. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه آمين. ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمين. ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. أتى نصر الله، متى نصر الله؟ إذا جاء نصر الله، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. آمين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. آمين. اللهم يا الله يا كريم يا رحيم يا فتاح يا رزاق. آمين. ارزقنا رزقا واسعا سريعا بحق قولك كن فيكون. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yo Allah won ballo. Amin. Barke Allah e Nulaaɗo mum. Amin. Barke Fatiha, Salatul Fatiha. Amin. Meɗen ñaagi leñol ngol kala heen maana nanɗo ko ene dillini heen ɓernde mum, yo yarlo yaafo. Kala maana haalam ka keɗiiɗo heen seeɗa tan, ko dillini ɓernde muɗum, yo yarlo yaafo. Ƴeewten tan ko moƴƴinde. Eeyi, e kadi so tawii kadi en taatiima heen kadi, en ñaagiima leñol ngol kadi yaafuya. Nde wonnoo en njiɗi yewtude tan, kono wonaa ganndal ngal ene heewi, wonaa ganndal ne woodaa de, ko eɗen njiɗi yewtude tan. Ɗum noon, alaa e sago jojjo fof, ma yimɓe njewta seeɗa, ko yewtere nde noon toɗɗii tan, ko yo leñol ngol renndu wona huunde wootere. Kono toɗɗaaki kam, mbeɗa jogii ganndal walla ko nanndi heen alaa. Ɗum noon, mbeɗa ñaagii Allah subhanahu wa taala kadi, maanaa nde ɗowata balɗe men enen fof, Allah walla en, enen juulɓe fof, enen fulɓe, Allah walla en. Amin. Ndenden ngonen neɗɗo gooto. Amin. Eeyi, on njaaraama. Eeyi, banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama. Ko Amadou Ɓan mo Lelokon, gonɗo ɗo e France. On njaaraama.